oɗo aljuma sappo ɗiɗi lewru bowte woni décembre hitawji ɗiɗi e nogas e joyyi ceerno ngal ɗo namdal gadanal oɗo namdi to ko ngal dental juulannoɓe futuro alawde noon ɓe juuli ha ɓe keeɓi darde sakkitinde gaddi o almami foti jottade te yo salmina alwaɗi noon almami darde sakket nde sujji sujjande wottere jottima ɗo jottiɗo noon hankkadi tawi yo juuti o hankkadi wasino jiɗɗo salminde heddi sujjude goto kisnoɓe o salminan noon kono ɓe paamiɗo e makko ɗum toon fayi joni ɓe mbimo subhanallah hay o addoy sujjude keddiɗo noon ɓe jokki ɓe namdi no beele ɗon sujjane walla sujjantaki bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallllahu alayhi wa alihi wa sallam amma ba'd tawde Allah walli gonga o ɓooyi ɗon kono noon Allah waɗi o salminani ena paamirɗen julde nde bonani julde nde bonani kono ɓooyigol noon wona ɓooyrata kadi ewan dal moƴƴani kono noon tawde kam Allah waɗi o heɓani salminde e fodde no paamirɗen julde nde bonani sujude kadi waɗɗaki hen fodde no paamirɗen inchallah a jarama feewi ceerno Hammat Diallo ɗo kadi laaɓdi ceerno oɗo namdi ko on juulannoɗo gueeƴe o wi noon o yejjiti jottade to darde ɗiɗi ɗo o namdi beele juul makko boni walla bonani kanko woddano kanko namdi ɗo nde yejjiti jottade kono o siftori kay o siftori nde dari nde wonne so tawi hoddirama neɗɗo o siftori jonde nde tawi juuɗe makko ɗe goppani leydi koppi ɗi certani leydi yo jotto tan hay batte waɗɗaki tawi Allah waɗi o yejjiti noon hana juuɗe ɗe goppi leydi koppi ɗi certe leydi hayso siftori ɗon sari wi ko yo yawtu sabi jonde nde ko nde sunna darde nde to fayto ko farilla sande tawde o rangani hande farilla oto ruttono sunna hande yo yawtu tan o juura julde makko nde ha timma o tahi o ha timma ɗo fonno salminde ɗo o addoye sujuddaji ɗiɗi goɗɗi o jorto kadi o filla o tahi o lawol ɗimmol fuɗɗo wiide assalamu aleykum non watte kono noon haƴede hatta wadde tawi hoddirama nde wi ha o dari loyde o siftori jonde nde o ruttiti o jotti o fotano o ruttitade kono ko ruttiti o jotti ko bonnani julde nde kono waylat sujuddaji ɗi tawde o ruttinima ande jonde nde so accini ko ustuɗo sabi habbirandu sa ummima sujud ma cakkitiɗo leydi a wiyata allahu akbar ndun habbirandu woni goho ko habbirandu joɗordu e jonde nde won ɗiɗi e tahiya won tati ɗum ɗo jogorno woppude o sujjan qabla salam kono yeehi ha o dari loy o ruttiti o jotti e leydi ay natti wonde ustani wonti ɓeydandu o joni ko ma o juula ha julde nde timma o tahi o wi assalamu aleykum ha o gasna fuɗɗade sujuddaji ɗiɗi goɗɗi kadi o filla tawi koɗo salmina tawde ruttanima jonde nde joni o sukki ustani ndu joni wonti kadi ɓeydandu wono ummande addande nde ko nden joni ɓeydi e julde he ɗum woni ko nden o sujjanta ba alassalam sigan paami machallah laaɓdi ceerno Hammat Diallo ceerno oɗo ngal ɗo namde o wi on mo ganduɗa ko debbo e gorko muɗum mataw ɓe mbaddi mataw noon gorko noon wadde debbo yeehi fodde duuɓi ɗiɗi kam ɓe gondani e joni noon gorko wiyama ɗaccu dande wi kañum ɗaccata dande sowona mayde Allah waɗi kadi kisa o wi noon ko ɗum tawimo hen gorko maayi e on saaha noon debbo noon ari duwaw kañum e yummum kono ɓe continue ɓayde fodde duuɓi ɗiɗi ɓe jendinani ɓe gondani hankkadi kam jirani ko debbo ene jooɗo ɓe namdino beele ko noon walla wona noon e fodde no paamirmi wona noon so tawi hoddirama yimɓe so tawi lurdi jahata ko neɗɗo so sellani yahata ko hôpital safroyo tawde kamɓe ɓe mbaddi en ganda e mabɓe toñƴo beele ko debbo o tan waɗi ŋañal yiɗi yaltude e dewgal mum e dow amdu e fijirde en ganda walla gorko o tan woni criminel woni gorko mo moƴƴani jiɗɗo lorde debbo o tan lori ɗum lebdi ɗum en ganda no wano wade fof kam nangue yornata ko hollaka so tawi ko debbo damini kañum woni toñaɗo fonno ko hollode lawol tawi kadi ko gorko o kadi woni toñaɗo debbo fijiri ɗum kanko foti hollude lawol kamɓe ɗiɗo fof noon so tawi hoddirama ɓe mbaɗani noon ɓe joɗirima noon ɓooje leggal e ndiyam wattata ɗum nooro ha woni duuɓi ɗiɗi gorko serani amon ɗon kadi ɓe kollani lawol nangue yornata ko hollaka e fodde no pamirmo fonno ko joɗade wadde ha mayde tawi ɗon kisa gorko o gorko o nde tawi ko Allah kam kawniɗo seeɗa joni noon o maayi ɓurno holnade e banggue faamu am ko debbo o jooɗo sabi neɗɗo ko gorko seerata gorko foti wiide yami serima walla laawol seera hunde so hollama séria ñaawi wiya mi daaƴi amma bamum debbo
ba mom gorko be ba firti dawgal de eske baba ko gorko o tan firtata dawgal mum wiya seeri walla o tooña debbo o sariya ñaawa laawol sariya on laawol itta ɗo joni gorko wiyani seeri laawol ittani hon dawgal iwrata nde ko fonno jooɗade ha jonde makko timma kadi o ronda gorko o ak ni pamirɗen inchallah noon tigi jarama no fewi ceerno Hammat Diallo laaɓi labti sanne ceerno oɗo kanko o namdi o wi ko on biiɗo ko julɗo no namdiri kono kala ɗo jooɗi ko jingde yimɓe e sefide yimɓe e haalde ɗum e gueɗe bonde o meeɗa haalde ɗum ko moƴƴi on kadi biiɗo ko julɗo hol sifa makko ko julɗo ko julɗo ko julɗo kono ko julɗo nam julɗo julɗo mbaɗo goofi Allah kono tawɗon fiya tinde leydi julɗo waktuji mum joyyi hay goto sota wiide ko kefer kono aɗa wawi wiide kam ko julɗo kam aɗa ko tooñi o mbaɗa ñaama tebbol jenane ko aybina ɗumen ko julɗo tan kono ko julɗo kam mo jogui haqqeji noon ɓurɗo hulminade sabi wakkatuji ko ɗiɗi bakkat hakkude maɗa e Allah moƴƴani kono on ɓuuri wonde jaam e bakkat hakkude ma e tagore Allah yonno Allah womre ma yettota ko o ala haaje e ballal ma o sohlani ma e batte womre ma yettota ko wamma neɗɗo noon no ma on womre ne yetto ɗum muusa sa rokki ɗum haalis no welto aɗa wawi nafde on aɗa wawi lorde ɗum ndeke no wadde bakkat hakkude ma e Allah ko danger aɗa wawi natude ɗum jeygol Allah ma yafade wamma bakkat hakkude maɗa e neɗɗo Allah e nunɗal mum wiyata ko ma jaaha to makko jafanoɗa so yaafima bisimilla so yaafaki kom ñaawo hakkude moɗon mi rewnuma lawol eyyi ɗum noon waɗi donc ko julɗo kono ko gonɗo e danger mawɗo eyyi ko danger mawɗo woni neɗɗo rento saabu hay ceerno mawɗo radiyallahu taala ne haala e banda enen fof eɗen keɗo banda o wi bakkatuji ne kaaɗe Allah ne keewi kono sa Allah wallima ha rentima hen tati ma daɗɗe ko heewi de holɗum nguru jananu wiyata ko janandi e janano e jananu jawdi janandi wona e nguru jananu e debbo janano ɗi tati sa rentima ɗi ma daɗɗe ko heewi eyyi ɗum noon yo wattu hakkille julɗo juulowo ne wurta e tebbuli janane aybina wonde danger mawɗo kay inchallah machallah a jarama no fewi ceerno Hammat Diallo laaɓi labti sanne ceerno oɗo kanko o namdi wi kanko de koye boutique o woni wonde patron makko joni noon on gonɗo boutique o wonde patron makko no saafo no wi wonko ittere boutique e gam fajji haajuji makko seeɗa gam wadde haaju ene sohlaƴƴe waɗata kono noon patron tinama ɗum kono noon saafo mo itta hen noon itta hen taw jiiɗa ko haalde on ko jobdi ko noon o namdi hino haade sahana ko noon kanko on ɓe certa o wi noon beele o wi on yarlo yaafo o wi mi yalli mi yaafima beel on yallima yaafima on o nawri ko ittanno hen seeɗa seeɗa ko on tinani ko walla ɗum ala bakkat ɗum o namdi ɗum laaɓani famnaki e bitik ene jogui gollodiral andi wonko sharia ñaawata wonko aada ñaawata sharia no hutoro e aada so huddirama ne aadara joom bitik jeeyanteɗo o e jeeyo o fof ne gandi bitik kam saɗa huufi ɗum aɗa ittan kam weeriyel ma gafe e coupon ma mburu subaka ɗum ne aada ne yaari ɗum an joom jawdi o aɗa andiri noon gollotoɗo andi ay ɗum tawi ko ɗum ñamde ala probléme so yeehi a wottima aada ne yaari ƴetta kasiyel ma nda feccere ma kaas warga atayal ma jara naati lowol ma e sani ma ɗum joom bitik ne andiri noon aɗa andiri noon ɗum basi ala almuɗo so yettima wi lillahi wa rasulihi walla ko nandi hen walla gumɗo jelotoɗo ittude buuɗi 5 walla buuɗi sappo totta ɗum sa wona ñande fof ko saaha e saaha ɗum kadi joom bitik ne andiri noon liggotoɗo ne andiri noon tawi ko ɗo tan jowitiɗa enen mbawi wiide Allah bakkat ala hen kono kala ko ittoɗa toon goɗɗum aɗa foti tongude e carnet tongu e carnet so régle jonti kollira kono tawde kanko o waɗani noon o ittoyi ko gueɗe ɗe ganduɗa ko danger kadi ko cuuɗiɗo wiide yarlo yaafo ɗum mi famani ɗum sabi neɗɗo o so a famminno ba haw faami yo fammin wiya mi waɗi boutique ma mbiɗa suuɗotono mbeɗa waɗa hen naggam e naggam e naggam jinmi ko jarluɗa jaafoɗa kono yarlo yaafo tan kanko anda o famani ala ɗum no furɗi kay ɗum furɗi ɗum laaɓani noon tigui jarama ceerno Hammat Diallo laaɓi labti sanne ceerno oɗo namdi e bandiraɗo debbo o wi beele on namdi debbo korɗo debbo to hoori beele ene yawde visite to hôpital walla yaha wawde visite min kam ganduɓe neɗɗo mo sellani korka ko wona korka no safra yo e mbadi pingo nin toon ɗum ɗoji nin toon visite mabɓe mboɓe mbiyata o noon so tawi ko noɓe cifortoni ko noon woniri ƴafa ɗon de
gorko ƴettude jungo mum nanna e nder tergal debbo no wondirta e gorko ni ɗum kam ala hawlare sabi so tawi hoddirama masiyo yalti e makko ñalawma o boni ko joɓoyo ñalawma o watta kafara noon so tawi ko maniyo yalti e makko o yoɓoyata waɗa kafara eyyi kamɓene kadi bicirgol maɓɓe ngol kam ɗum ɗo kam tawi Allah wona ko andano e gueɗe maɓɓe kewɗe no goji ɗe mbaɗata kam ko gueɗe kawniɗe l'islam ɗum sikkani sono jaɓa ɗum eyyi ɗum kam ɗum paami hen so tawi o wawino wadde hayso hedde jamma en wisito ɓe mballa yimɓe ɓe mbatta kam hayso ko jamma jomum wisito tawa kam korka taƴama kono e nder ñalawma korka so jomum waddi noon e debbo o rufi ndiyam maniyu fodde ko pamɗen hen waade no wawno waɗede jamma wawno waɗede jamma ne wawno waɗede kadi hen sahaji noon kam ade ko reedu kam so are neɗɗo e nder korka wasata taw o ƴooñe waɗoyde kono no kam ɓe fodde no paamiru kam neɗɗo so tawi fijiri wiyata fayi memi terɗe mum ha rufi masiyu o yoɓ ñalawma o e bonat o yoɓa ñalawma o kono kafara ala tawi ko maniyu e hoore mum yalti on saaha o yoɓat ñalawma waɗa kafara oɓe mbiya kadi noon ad-daruratu tubihul mahzuratu loruji ne daktina ko haɗano so tawi ɗum ɗo ko doctoragal kam sharia ne ɓirri doctoragal so tawi ɗum ɗo kadi ko mimma la budda min ko ali sago mataw alan wa yafan mataw wallahu alam famani ɗum ɗo gan faamu am ko ɗo haaɗi eyyi tawi ko noɓe mbirata ni ko noon woniri mi famani ɗum famnaki no fewi machallah jaram no feewi ceerno Amath Diallo laaɓi labti sanne ceerno oɗo namdi o wi to banggue gueƴe ene sakkane no wiiri gueƴe ene sakkane o wi noon gueƴe ko sakkante ko beele foti ko waddede ko daan dow walla foti ko suuɗede wajhar bi nafli lleyli tu'da al qurba wa fi nnahari sirru hadhi al khutba dendagal naafilaji baɗeteɗi ñalawma wiya ko yo cuuɗe nanda e farillaji ñalawma farillaji ñalawma ko tisbaɗe takkosan walla mbiyen sallifana e lasa waɗi goni waktuji garoji ñalawma naafilaji garoji jiyoji nangue ɗi foof kanji foof koɗi cuuɗeteɗi sona hen tati julde korka ko naafila ne wonde khutba koko feññinte julde taske ko yiyata ko yiya nangue kono wonde khutba ko feññinte julde yarnandu ɗiɗo naafilaji tati goni baɗeteɗi e nder ñalawma taw ko peññinteɗi ɓoydti ko kala naafila guila julde wollu ha ɓe mbiya feññaki e ko sakkante sallifana tisbar ko fawante ɗum sakkante Allah sara ɗum ɗo foof koko suuɗete abbo e waktuji to bangue noon futuru so juulama ha gasnama futuru wona ko nantina ɗum ko pawanta futuru ko ka nantinowo ko cakkanta gueƴe ko sa yiiɗi ka nantinowo sa fawi kadi kano julɗe jamma ɗe fof ko nantinteɗe ha fajiri feere so fajiri feere salatu noddinama rakatal fajiri koko suuɗete eyyi ko ni pamirmi hen inchallah rakatal fajiri kam koko suuɗte nden kono noon hatta noon sa weñi naafilaji jamma wiya ko yo nantine a suuɗi sujude waɗake dow ma naafilaji ñalawma wiya ko yo suuɗe sa feññini probléme ala kono noon ɓuuri yiɗede no mbiɗen ni wajhar bi nafli leyli feññin naafilaji jamma jannguɗa dow a faami de toɗal qurba dokkeɗa qurbatu woni dewe Allah ɓattinoje Allah o finnahari noon kay koɗo wonno ñalawma a sirru ko suudde nde ɓuuri suɓede la zil khutbati sona noon julɗele baɗɗe khutba ɗe naafilaji baɗɗe khutba e nder ñalawma ɗin ko peññinteɗi ɗin noon ko tati julde korka darɗe mum ɗiɗɗe julde ko taske darɗe mum ɗiɗɗe e julde yarnandu ɗi tati goni sunnaji baɗɗe khutba ay julde nangue julde jaggal nangue ko kañum ala khutba kañum ko suuɗete eyyi kañum ko ala khutba tan mustaqir tabiɗɗo ala ko noon wayi inchallah jarama no feewi ceerno Amath Diallo nanama kadi famama laaɓi kadi labti sanne ceerno oɗo namdi eko on gonduɗo e yimɓe e nder galle ɓe noon e nder hen yimɓe galle ɓe gummo tan tikkanamo taƴomo eyyi yon noon tawa o kanko o tinani koɓe mbaddi walla koɓe kaldi ko ganduɗa kene weñi jono namdi noon beele o anda beele ɓen ɓe jiiɗamo tan walla kanko foti ko rewde mabɓe taw wasa kanko woni ceftade ɓe mo namdi yimɓe galle nono haali rewɓe worɓe foof walla ko rewɓe namdi ɗo kam ko debbo ko debbo namdi no wonira gueɗel de no wona sababu tawi ko debbo desaɗo e nder galle ko neɗɗo mo gorko makko ne yiiɗi mo yidde mawde walla mo jogui mbaadi mo yinni
fo mbay loɓande mbay sagatu mbay sagatu ɗo gom waade kam ala ko waɗi may batte omo haawa ɗum ɗo holko woni ne wawi tawa mo yiɗa yidde nde no feeñi gorko kañum taw ko baba honi moƴƴi taw yiɗi mo yidde feeñde no feewi no feewi no jogo hen kiram wawi wonde ɓe kaɓanamo walla mo yooɗi jondam mbaɗɗam fayida no feewi kamɓe ɓe dañani hon ɗum wawi haɓande ɗum Allah yirguel ɗum ko ɗo way fof kanko moto haɓande oto tikken yo salminɓe yo jalde mabɓe yo haalde mabɓe même ni paami onon teftoɓe on kadi inchallah noon tigui ceerno Hammadou Diallo jarama no feewi laaɓti sanne ceerno oɗo kadi namde o on debbo ceeraɗo o wi noon o yii fiilayru laabi ɗiɗi kono noon koye nde lewru woturu nde lewru woturu yii fiilayru nder hen o namdi noon beele ɗin labɗi ɗo yii fiilayru nde lewru woturu ndu beele ene liime e nder ko edda o walla limetake eyyi ande rewɓe ko mbaɗi ko pecce tati cukalel tokosel ɗum ɗon namdonoka hen kono noon lawre nde remeten ha ɗaata yimɓe naftoro cukalel tokosel desengel tawi so wattude ellade ngel so seerama ko lebbi tati woni edda mum e debbo mawɗo jaaɗo ha natti ellade on ko lebbi tati ɓen ɗiɗo nanndi cukalel tokosel ngel heɓtani fiilayru e mawɗo jaaɗo ha yawti fiilayru ɓeɗo piilaɓe ɗo eddaji maɓɓe ko lebbi tati amma debbo jiyowo ella on ko laaɓe tati so tawi hoddirama nde gorko o seeratamo nde amo laaɓi amo juula gorko wi tan yaami seerima subaka wonno hiiɗe o fiili o dañi laaɓal gotal tawde nde o laaɓi nde o wondani gorko sarɗi noon taw wondani gorko e fodde ko wuppi ko e ngolɗo laawol o wontidani e gorko makko wontidani gorko makko tan gorko wi mo yaami seerima ɗum kam ɓurata hewde koye ɗanngal walla ko nandi hen o jooɗi subaka tan o fiili o dañi laaɓal kono ko laaɓe ɗe limete wona ƴiƴam ɗam fiilayru ndu ɗo aroru yeeso makko ɗo ndu so ndu laaɓi so ndu dartima mbiyano o dañi laaɓal gotal o lowto kadi o naata ndu firti tan ala kulli haali ƴiƴe tati tan woni edda makko kono noon limate ko laaɓe gonɗe hakkude ƴiƴemeje ɗe so tawi noon gorko o seerima koye nder ƴiƴam tawi omo rungi funnangue ɗum moƴƴani ne harmi hay dewgal ittata ngal banggue sharia debbo sono yaha to sharia pour wullitade dewgal mum yo tino yo accu ha wuppa ha looto o watta julde o yaha toon sona ɗum so yeehi toon seeramɓe ɓe ne mbawi firtude dewgal makko to ganda firta ɗum e ɗo fotani firtede nde ko yo jooɗo haw laaɓa haw wuppa o fuɗɗa yaade o wullitoyo so dewgal iwat so iwata taw kam e joni noon tawi tan o seera ko nder ƴiƴam ɗam ɗon ƴiƴam limetake ɗam yeehe fuufa fuu ɗam ɗon ko maɗam gasa ƴiƴemeje tati goɗɗe ngara yeeso joni noon o seerama e laaɓal o yii fiilayru o wi goo wona o lootima gasi o wonde maƴa haɗam gasi o jooɗi balɗe sappo e nayyi tawi ko mashhur madhab mali kalamde ko ɓuri lollude ko la budda hakkude fiilayru nduɗo e nduga balɗe sappo e joyyi yo lomba hakkude ko ɓuri famɗude sappo e joyyi fayi dow ko nden woni ɗam to ko ƴiƴam ɗam ga ko ƴiƴam so tawi noon ko sappo e nayyi tan fayi sappo e tati fayi sappo e ɗiɗi fayi ha ñalawma goto ɗum lombi hakkude ƴiƴemeje ɗe ɓe mbiyata ko ɗam ɗo rendata koye ɗam ɗa ko fiilayru wotere won ɗon ha joni deftere men risala noon ne addi konnguɗi ɗiɗi ambo wiya so tawi debbo laaɓi e fiilayru o lootima o juuli balɗe 6 ha jaade nangue walla balɗe 10 ha jaade nangue ɗi konnguɗi ɗiɗi koye risala tan mi yiyan ɗum defte keddiɗe ɗum so ƴiƴam goɗɗam arti yo wi ɗiɗi e risala haali ɗum kono wona mashhur ɓuri lollude ko balɗe 15 ko famɗi ko yo lombo kon hakkude nduɗo fiilayru e nduɗo fiilayru balɗe 15 tan so lombima ɗon fayi 16 fayi dow ande a limat ɗam ga lima ɗam ga hen goto fof ko banggue mum so tawi hakkude majji noon wonani 15 ɓe mbiyata ko ɗam ɗo yo tawto e ɗam ga ko ni mbiyata eyyi mi anda so tawi ɓe paami degga debbo ne wawi seerede e goo lewru nde seera nde tawa ko hande tan ni o andi cergal kadi ko cergal sunna ɓuuri hen moƴƴude so gorko felliti saahaji noon ko accident yanat patient ngaji ne monte gorko ha ɓayi debbo tan debbo wiya mbaɗama seerde mbaɗama harmi yami seerima ay ko accident ɗum waɗa kono tawi jomum artiri hakkille ma an gorko aɗa artiri hakkille ma a tawi hande o debbo hande kon sertoɓe tan muñan mba ha o fiilo o laaɓa so lootima ha o gasni mbasa memtude mo mbiyamo kaari yami yaforimama Allah kala cargal ɓuuri yiɗede ay ɗo joni o juurata e jonde so yi fiilayru ɗum yeehi o yi fiilayru wondu o yi fiilayru tata ɓuru edda makko joofi ne dago ni o humane e nder ɗam ɗon ƴiƴam taw gila ɗam gasani kono ɓuuri moƴƴude ko sabbade haɗam gasa enen kewi haalde ɗum saabi so ɗum wawi humanede hen e gorko keññiɗo humanamo tan wiya hande ka joftoyo so yettima tan
gorko e koɗo gorko ko koɗo e debbo e koɗo hemɓe o wawi wokkande wiiɗo mo yetto debbo o debbo wiyama komi jogiiɗo finnago eyo a suwa taw yettade holla mi saysagal na noon wiyata kono eddo o kam joofi mo jarrodo jiigol ƴiƴam tati ɓiƴam ɗam tan eddo o ko jofɗo kono noon oto jaɓa homo reɓe ha hawlofi ha ɗum dartoyo min nda somi jaabima namdam eyyi ko ni ɗum wayi eyyi joni noon yo ƴeew noon hakkude ƴiƴe meɗe tawi balɗe 15 ɓilima ɗon tan yo andu sariya jaɓiɗo tawi noon timmani 15 ɓe mbi ko ɗam ɗo wattoyte koye ɗam ga ko fileru woturu won ɗum tan ma taw koko dartino tan kono ko wattete ko fileru woturu to banggue edda eyyi sariya no risala noon ne wi balɗe 6 so lombima hakkude ɗo tan ɗam ga balɗe 6 lombima ne jaɓa ɗam ga ko ƴiƴam ko risala noon goto jiiɗen haaliri noon defte keddiɗɗe fof mbi ko balɗe 15 emi sikki ni balɗe inchallah a jarama no feewi ceerno Amadou Diallo laaɓi no feewi kadi laaɓɗi ceerno oɗo kanko bandira debbo o namdi on mo ganduɗa ko gonduɗo e cofogel woddiri wonde so woni mo salligo taw wonko yaltata e makko somo juula kadi ko noon so woni hay korko so yiiɗi hodde kadi ko noon joni namdi kanko holno foti wadde e kanko Allah wi tabaraka wa taala caggal audu billahi min ashaitan irrajim la yukallifu llahu nafsan illa wusaha hanti ala ko wawi natti wonde hattan makko wade heewi e makko hande tigui rigui so waktu yonti tan yo salligo so ƴetti sarlama salligo so yiiɗi yo dicce ɗe jaltu wonnata e batta somo juula so yiiɗi yo yaltu ala probléme tawde ne heewa e makko hanti ha ɓurti tawi noon ko saaha arantam ko heewani saaha tan so yillima tan bonnat so tawi mo julde bonnat so tawi mo salligo bonnat ko noon ne kadi en yantoyi hen debbo joom ƴiƴam jargue namdaki ɗum kono kañƴi jaɗata debbo oɗo ƴiƴam daña ne yalta e makko daña ne ɓurtimo hanti sembe kanko ne so waktu yonti tan yo salligo e nder ko salliginto hay so ɗam yalti oto wonde ɗam eyyi e nder ko juurat hay so yalti oto wonde ɗam kanko ne so waktu yonti tan yo salligo hay so ɗam yalta e nder ko salliginto ko caɗele ngala hen hay so ɗam yalta e nder ko juurat ko probléme ala hen joom cofengel o kadi ko noon joom hendu o kadi woɓɓe kadi ko hendu yalta e mabɓe ɗumne kadi ko noon goɗɗo kadi ne yanto hen masi womo ganduɗa yiyat debbo tan ruufa ndiyam eyyi mi anda kam sono heeɓa debbo kono heeɓa gorko eyyi on kadi dawaman masi yaltere makko on ɓe fof jaɓanama ganduɗi inchallah hanti ko salas wiyete salasul bawli salasul rihi salasul masi salas dicce so hewti nattat bonnude salas masiyu salas hendu ɗi fof so kala nde ɓurti doole Allah fawtima teddeni oɗo kanko o namdi so tawi noon ko saaha arata e beele ɓawo so rewe almami machallah a jarama ceerno Hamadou jangude ko faaje laaɓi kono kadi wala ala foran ceerno namde ɗiɗi ketti wala bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amma ba'd tawi koko ɓuuri lollude e banggue madhhab malik lawol men ngol tawruɗen jinnaɓe men e jinnaɓe men lawol limamu malik ɓawo jangata hay batta ɓawa ko almami lomti jangde makko nde ko feññinte koko deƴƴo hetto no suuɗete ɗo ne yiiɗa yo janggo kono hay ɗon so janggani almami so jangi jangganimo eyyi nden noon ɓe dallinoro caggal audu billahi min ashaitanir rajim allah ɓuri alqur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun allah wi qur'an so tawi ene jangge ndeƴƴe kettoɗon beele oɗon jurme joni noon kanko janggowo kanko almami somo janggo so ɓamtidade beela wona on ko janggude nan dow ene sa wone janggude a hettimamo eyyi kono noon ɗum nawori ɗon kala ɗo jangata ɗo feññinte oɗo aya ko dalil e wonde neɗɗo o yo deƴƴi hetto khutba juma nannama ɗon khutba juma ne waɗi ko ayaji alqur'an waɗi hadiseji waɗi madmunel qur'an hayso konguɗi ɗi gona qur'an ne ɗi kalta qur'an haala ɗum waɗi khutba juma ne wiya ko no suuɗete ko nande sallifanaɓe salam tisbar takosan ɗo nokko suuɗete ene yiiɗa ya janggo kono haysa janggani so almami janggi kañum rondane won hadis noon biyowo la salata liman lam yaqra fatihatul kitabi julde alana on mo julɗo tawi janggani fatiha julde alana ɗum kono ɓe nawti ɗum koto almami e juulowo kañum tan goto almami ko labudde jangga juulowo kañum tan goto labudde jangga mo amma ɓawo o naatoyde ko ɓuri alqur'an fastami'u lahu wa ansitu qur'an sono jangge deƴƴe kettude sabi kanko almami janggowo so habbiri on to koye janggude alqur'an kettuɗen woni ko defte ɗe bindi kala janggude defte ɗe ɗum tawata ɗum eyyi kono enen nana woni konguɗi won wiyoɓe almami o so janggi ha yo waɗa dalil yimɓeɓe yo keeña jangga fatiha jangga fatiha ma ala ko yidde
ina yiɗa daga wallu tan ma to jallino reede o yabi o julde alana o mo jangal fati kono kam defte de kam ko bindi ko ko tawete ton ande walluma mo wi Allah jangde nde waɗɗaki ɓaawo almami tan jaga yo suurete noon no yiɗa yo jang ni defte ɗe bindi assalamu ko an woni gisal laaɓi labdi ceerno Makka Diallo ɓe nani beltima en ha jot kanko musidɗo on namde kadi namde hen oye beele joni so wondirama dokka almami taɗimo ko soko darɗi taɗimo ɓe jaadi almami silmini omo ɗiɗo jogani beele darde woni feñintino o suuɗat ɓayno kadi almami jangguino ɗon taɗimo kanko waɗa feñinata kanko kala keɓɗo kisal ko an rokki ɗum eyi so tawi a jokkima almami kala ko wawi daddema darɗe ɗe o dammade accata haw salmina ɗawmara joɓoya saɗa yoɓoyi noon darɗe ɗe kala ɗemgal makko gollirno e darde noon darde nde tawi hoddemo jangguno hen ko fatiha o simore o nantini saɗa yoɓoyi nden darde fatiha simore tawi nden darde nde woni yoɓde nde almami wanno hen tan ko fatiha ɓol noon mbatta almami koko suuɗi noon mbatta amma to banggue ɗo jooɗete eɗo darate ñawore hoore hakkiliru tan futuru juulete noon ari a tawi ɓe daɗima darde wotere tawɗa ko darde ɗimmide nde tati ɓiire nde ɓe jooɗi e tati ɓiire jooɗiɗa e ɗiɗi ɓiire almami tahiɗa so almami wi assalamu aleykum haftata ha darɗa ande mbiya allahu akbar jangga fatiha jangga simorde dande dow soɓe gonɗa ko yobde darde adanere futuru almami a tawnoko nden tawɗa ko ɗimmide e tati ɓiire joni noon saɗa yoɓa ko darde almami ne jaɓata ko fatiha e simore nantina noon almami waɗa noon mbatta eyyi so hoddirama kadi ko gueƴe wonno a tawi darɗe tati fof ɓenni wotere tan dañƴa wotere sakkitinde so wiyama gueƴe noon tisbar naati ɗon takkusan naati joni noon wotere dañƴuɗa e mabɓe no foti ɗum tan wona tati ɓe jooɗi e nayaɓire mabɓe jooɗiɗa e gooɓiri fotano jooɗede kono almami joƴƴinma almami tahiyoɗa so almami wi assalamu aleykum a haftata ha daroɗa mbasa habbirde sabi habbirani nde ponnoɗa ummorade ndu a jooɗirima almami joƴƴinma ndu bonani joni sa haftima ha darima tan a wiyata allahu akbar wiyata ko bisimillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin fatiha dande dow sabi gonɗa ko yobde darde gueƴe adine nde almami wanno ko fatiha simore nanti noon